kiiɗo lekki ki jiyaton ki ko duballi, ɗum woni duballi ki woni ko e nder galle meɗen en ji ɗum ene liggoro e geɗe kewɗe eyi inchallah ɗum ko duballi woni ɗo ene heewi ko ganduɗa ko gollirte ki woni ko e nder galle meɗen. So tawi a yii nani ɗum ko leɗɗe mango wonɗo mango galle o eɗen mbaɗi hen mangoje presque e mankani 5 walla 6 e mankani ɗum eyi wadde noon jawten yeeso seeɗa garen e jaaɓi nani e nder galle he on jii ki ko lekki jaaɓi nani kini ko e nder galle men ki woni kanki woni ɗo jii ɗum ko jaaɓi woni ɗo e nder galle he. Kiiɗo jaaɓi nde garɗen ɗo nde tawɗen ki eki famɗi mbiɗen eɗen coppaki mawɗo o wi ala oto itte, mbiɗen mo en nani jaaɓi moƴƴani e galle o wi eyi haaloɓe ɗum ɓe gondi ko ganda, o wi jaaɓi so woni e galle geɗe ɗiɗi mankata ɗon, jawdi darindi walla jawdi lelindi. Jaaɓi kala to woni ɓoyde e judde hay hunde alano ɗon dorde wonat ɗon tan walla dañal wona ɗon, ɗum noon gacce jaaɓi ki nde wonno min nananno ko jaaɓi moƴƴani e galle kono babam haɗi min soppude kini ki mawni joni te kanki kala waktu ki jibinat ki silata nde wonno ki woni ko e sara wañ ɗo ɓe lawƴata kaake ɗe e toujours iki daña ndiyam ɗum waɗi ki jibina ndungu, ki jibina ceeɗu, kala nde garɗa e makki ma taw hen ɓiɓɓe on jii ɗeɗo joni ko ɓiɓɓe ayi ɓiɓɓe makki nani ha joni iki waɗi ɓiɓɓe eyi on jii so tawi en jalti galle o fodde métre uji 10 ɗum ɗo ko lekki mureteki kañum dari ɗo ko e damal galle men. Kiiɗo lekki ne woni se eɗen gandi mureteki ne ko heɓete hen ko ina heewi, ko gollirte hen ko ina heewi no feewi. Sen jawti ɗon ayi ɗum ɗo ko geloɗe, ɗum ɗo wiyete ngeer ayi geloki nani ayi ɗum ɗo ko sirru mawɗo woni hen, sirru mawɗo. Eyi so tawi neɗɗo ari e ma ina yiɗi humpitade ko donkuɗo dañde ɓesgu beela ko dimaro walla o wona dimaro koye oɗo mbaɗirtamo testé. Ayi nde ɗo ɓodde wonde e geloki he ko nde mbaɗirtamo testé ganda omo jogori dañde ɓiɗɗo walla ala kanko o dañata tan ko dimaro, geloki ina gollire ɗum ɗon ayi wadde ɗo ɗum ɗo foof en jii koye sara nokku meɗen koye sara galle meɗen e inchallahu taala ko yidde hollude bandiraɓe tan eyi ɗum ɗo on jii woni gawdi ɗo ko gawdi woni ɗo jolfu ɓe mbiyata ɗum ko nep woni gawdi ko ɗum woni ɗo on jii kini wadde noon eɗen gandi no mbinoɗen ni tan eyi ɗum ɗo kañum ko jaaɓi fowru jolfu mbiya ɗum deemu bukki ko kañum woni ɗo on jii ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe kala cohluɗo yo waɗ abonné gila en gartani hande dawɗen ko e ladde he eɗen gitta won e leɗɗe kono inchallah to alama en continue ittoyde leɗɗe ha toon to diwan mo Tambacounda so hawre welede jomiraɗo nde wonno wonɗe cohluɗen ko toon goni. Ɗum noon jiɗɗo fof waɗa abonné gila en gimmitaki ga ɗum ɗo ko jaaɓi fowru jolfu mbiya ɗum deemu bukki. On jii ki woni nammadi nani ɗum woni ko ceerno Samba Ba wiyanno yo wajiɓe ƴeew nammadi nani on jii nammadi nani nafoore mum ina heewi no feewi en mbawa haaldude ɗum jiɗɗen tan ko hollude bandiraɓe ɗum ɗo foof woni ko e sara galle meɗen wonani nder ladde ma en garoy kadi e leɗɗe gonɗe nder ladde ɗe on jii nammadi nani on jii iki jibini ɓiɓɓe on jii nammadi nani eyi sen giwi ɗon ayi garen e kiiɗo ki woni caski kiiɗo wiyete caski heewki nafoore no feewi gila e to ɓiɓɓe ha e siro ha e ɗaɗi mum ha e fofof muɗum woni caski e jolfuɓe ina mbiya ɗum kadde jolfuɓe mbiyata ɗum
eyyi ɗum woni kadde e jolfe, pulaar wi ɗum caski nani. eyyi on jii barkewi nani, barkewi nani, ɗum ɗo woni barkewi. ayi jolfu wi geges, ɗum ɗo wiyete, ɗum ɗo ceerno Souleymane wiyanno ñanden cañje barkewi, woɓɓe mbiye cinde, kañum jibinta ko cinde. ɗum ɗon ko hunde hewde nafoore, ma en garoy hen ko yidde hollude bandiraɓe tan leɗɗe. on jii ɓulɓi danewi nani, ɗum woni ɓulɓi danewi, jolfu mbiya ɗum funah bu weex. kiiɗo kala jiɗɗo liggodirde e yimɓe ɓaleɓe ko kiiɗo kutortoɗa, inchallahu taala so fewnama waɗama no waɗirte noni, kala ɗo garɗa a darete, a ittante gueɗal, a dañat, a heɗante, a hokkete gueɗal ma e nder ɓaleɓe foof no didori. ƴeewoyen kadi ɓulɓi mboɗewi ki kankine inchallah, surtout ki so waddama e sukundu yimɓe ɓaleɓe, so kamɓe liggottoɗa ko ɗum mbatta hen. so tawi ko woɗeɓe mbatta ko ɓulɓi mboɗewi e sukundu tubak, walla ndendina ɓulɓi mboɗewi ki e ɓulɓi danewi kiɗo, ndendina hen sukundu ɓalejo e sukundu tubak, inchallahu taala nokkuji ɗi foof ma dañ hen gueɗal ha timma ha timma ha timma. ha hande ko musidɗo mon Alaji An gorko Birkilane ari ɗo e nder ladde Saloum, ina yiɗi hollude bandiraɓe won e leɗɗe gonɗe ɗo, hade men yettade diwan mo Tambacounda. eyyi on jii ɓulɓi mboɗewi ki nani, on jii ɓulɓi mboɗewi ki ikini, ɗum woni funah bu xonq. on jii iki waɗi hay ɗacce, on jii ɓulɓi mboɗewi ki nani. tawi tan ko leɗɗe dañal e woɗeɓe kiiɗo machallah, sa rendini kanje ɗiɗi ɗe kalɗen ɗo ɗe, woɗeɓe ɓaleɓe foof teddugal ma no wayno leydi, inchallah. so tawi a rewi ɗo foti rewede ɗo, a waɗi ko foti waɗede hen ko. on jii ɗe foof koye ɓulɓe daneje he jeeya, on jii ɓulɓe daneje ɗe nani. on jii kiiɗo ɓulɓi mboɗewi, on jii ko capatowi, jolfu mbiyata cahat, ko ɗum layi ɗo e kiiɗo ɓulɓi nani, jolfu mbiyata cahat. on jii pooɓe ɗe nani, kañƴe foof ndendi nokku goto. on jii ɗo, on jii ko wiyete ko wonɗo caski, on jii kañume capatoyi puddi layi hen. on jii o banggue ɗo ko gawdi woni ɗo, capatoyi kine yeehi ha ngabbi e dow gawdi he. eyyi wadde tan eɗen mbiya bandiraɓeɓe e musidɗo mon Alaji An gorko Birkilane ɗo e Birkilane, on calminama, on beltanama, on ñagama duwaw, on neldama duwaw. inchallahu taala kala cohluɗo e leɗɗe he yo wat abonné guila en gimmitaki ga, ma en jawtu ha diwan mo Tambacounda, ƴeewoyde toon yoga e leɗɗe ɗe ganduɗa ngala ɗo, inchallahu taala. on calminama, on beltanama, on ñagama duwaw, on neldama duwaw. yo Allah hokku en ñallude e dow jaam, sen ñalli mbalen hen, kiren hen, gonen hen, waɗana en jaam. nde wonno koye jaam hunde fof heeƴi, jaam dow jaam less, jaam hakkude ɗo nden gonen hen. haalo pular no mbiya ko ala seede moƴƴani, ko ɗum saabi mbaɗɗen oɗo vidéo hollude bandiraɓe leɗɗe gonɗe ɗo ɗe, ɗe ngala ɗo ɗe kadi ƴeewoyen ɗe ha yeeso inchallahu taala. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.